aya garowo o jippi ko dental gotal namdi noon elaɗo Allah sallallah sallam ɓe mbi a qaribun rabbana beele ene rabbu anani a qaribun rabbuna fanunajihi am baidum fanunadihi beele juumi amen o ko ɓalliɗo min noddamo ndo ko ɓalliɗo min gundodira e makko min baddanma ko ojas walla juumi amen o ko goɗɗuɗo min ewnomo Allah jippini aya garo haalniɓe holno Allah wayi Allah wi wa ida sa'alaka an Muhammadu so tawi namdimama ibadi jiyaɓam anni ga am soɓe mbi kam beele mboɗo ɓalli walla mi ɓallaki habruɓe fa inni qaribun komi malloriɗo e mabɓe bi ilmi e gandalam fakhbirhum bi dalik haalamɓe ɗum mboɗo malloriɓe gandalam mboɗo ɓalliɓe haalamɓe te kadi mboɗo malloriɓe gandalam mboɗo malloriɓe nanɗam mboɗo malloriɓe hattanam mboɗo malloriɓe jiiɗam mboɗo malloriɓe hatta muyande am o wiyani mboɗo malloriɓe zatam ala on zati serata e makko ujibu mboɗo noto dawata noddandu adda'i nodduɗo ida da'ani so noddi kam ɗum noon seɓe noddi kam mi nottoɓe ɗum noon kamɓene fal yastajibu li yeɓe noto minne somi noddiɓe ɓe ɗeftomi wal yu'minu bi yeɓe nduumo e gonɗindemi la allahum beele jo kamɓe yarsuduna eɓe peewa